salndu ɗimmuru ndu ko juulu en kaalino salndu adandu mbiɗen ko ɗum shahada. Juulde ko jaalal diine ɓurgal tengtude e dewe Allah ɗe fof. Dendagal ko rewirte Allah juulu ɓuri hen teddude. Ko kayre woni maale peeñɗe ɗe ina palto ceernde julɗe e keefeer. Ngam ganda oɗo ko juulɗo walla oɗo ko keefeer gañirta ɗum ko e juulu. So joomum ina juula tan wi ɗum ko juulɗo, so juulani noon hada wi ɗum ko juulɗo. Wadde noon ko juula addata cerundal ngam ande o ko juulɗo walla ko keefeer nden mbawata heɓtinde ɗum. Wadde juulɗo mo juulata o noon wiyetake juulɗo. Juulde koko haɗata pankere e gañaade. Ɗum woni rewde yidde mum tawa yaadani e diine. So tawi aɗa juula jamma e ñalawma ete a accani gueɗe pankare, a accani gueɗe gañaade, a accani fenade, a accani wujjude, a accani gueɗe bonɗe, ƴewto juuluma. Saabu juulu wona tan turade e turtade kono ko ɗum looto ɗum fittadu. Kala mo reeni juulde reeni feccere mawde e diine mum. On mo welsidi juulde bonirama aduna e laakara. Wona darade e turade tan ɗaɓɓa e juulde, ko hoddirde wonde ko e yeeso Allah towɗo o kucciɗɗa nehoɗa needi jaadude e ngaal darorgal teddungal. Qur'ana e hadisaji jemirima an natowo e dewe Allah rende juulde e teddinde needi mayre beele aɗa jeeye e malaɓe. Sarɗiji juulde ina waɗi sarɗiji so ɗi kawri e ma nde puɗɗa wawde juulde, so ɗi kawrani ma wawata juulde. Sarɗiji juulde ko jeetati. Goho labde e taƴre, ɗum ko salligade walla lootade. So wiyama taƴre firti jomum koko serte sallige waɗa alay saago ma salligano, walla tawi ene wonne janaba alay saago ma looto. Ɗiɗi labde e soɓe, ɗum ko lotgol soɓe e comcol ɓandu e nokku. Tawata soɓe o ina takki e comcol mum walla ina takki e ɓandu mum walla ina takki e nokku julteɗo waɗa alay saago ma laɓɓina ɗin ɗon nokkuji. Tati suurde awra, ɗum ko tuggi wuddo ha ari e koppi so tawi ko gorko. Debbo noon ɓandu mum fof ko awra koko suurete. Nayi hoccirde e qibla, woni suudu kaaba hoccirde juulowo. Suudu kaaba so en mbi qibla wona hoccude funnangue tan, sabuna ko toon nangue fuɗirta. Ala enen leyɗele hirnangue Afrique ko funnangue kuccirten, saabu ɗum Makka ko funnangue heedi en. Wadde ko sabuna Makka heedirde en funnangue addani en enenne hoccidde funnangue. Wonɓe ganduɗa ko soɗo juula hirnangue fof koccitta, holko tagui? Saabu kaaba o hettiriɓe ga ko hirnangue. Ɗum waɗi si a yii Makka soɓe juula ɓe tartoto kaaba ka, ɓe kuccita hirnangue, ɓe kuccita funnangue, ɓe kuccita rewɓe, ɓe kuccita worgo, kono kamɓe foof taw ɓe kucciti kaye kaaba he. Wadde enen so en juula kucciten ka e qibla woni funnangue men. Ɗeɗo e gueɗe nayyi ko baɗɗiɗi e on kattanɗo wadde ɗe. So tawi komo wawa wadde ɗe, ko wayno mo anda to qibla heedi, neɗɗo o anda to qibla o heedi, so hucciti ɗo hakkille makko ɗo hakkille mum nangui kala, so juuli ina sella. A yeehi e ladde a weembi a anda holto qibla o heetirma, ɗo kuccitɗa juulɗa kala ina sella. Joyi labde e ƴiiƴam fiilayru e ƴiiƴam ɓesgu. Wadde juulde waɗɗaki piiliɗo
e gonduɗe e ƴiiƴam ɓesgu ha ɗam taƴa o laaɓa o looto. wadde noon julde ko ɗum hunde ɗaɓɓinde laaɓal. so tawi jomum ene wondi e fiileer julta ha laaɓa, so ɗum woni e ƴiiƴam ɓesgu julta ha laaɓa. jeegom jeegom ko julde farilla sellata ko adi nadde waktu. haɗama julde waktu alay saago ma waktu muɗum naata. so waktu mum natani juulgu ngu sellata. ɗum firti ko l'islam rokkani hay goto julde farilla ko adi waktu o yontude. jeeɗiɗi ko wonde julɗo. neɗɗo wawa julde tawa wona julɗo. holko addantama wonde julɗo? ko alay saago ma ceedoɗa Allah ko goto, nelaɗo Muhammadu ko nelaɗo makko. jeetati jogaɗo hakkille. wadde juulu waɗɗaki emo ganduɗa o ala hakkille. haɗama julde yato aɗa wondi e hakkille maɗa. aywa gasi ɗum wonno windere men hannde e salndu ɗimmuru ko fate juuɗe e sarɗiji juuɗe. assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.